Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe goɗo feere wiyo whatsapp mako to télécharge hunde ko photo ko vidéo ɗum nasata nder galerie mako, to audio bo nasata ha file manager mako, document bo non nasata nder téléphone mako de. An kan kala ko ɓe yerɓanimo gal whatsapp o télécharge pat nasata nder whatsapp mako o yiɗi ɗo man ɗo ɗum tokka nastugo nder whatsapp mako. Mi useni mi holla woni lawol majum no watta kala ko télécharge pat nasta téléphone mako automatically. Ngam majum ɗo man ɗuɗɓe ɗo yiita ɓe saɗirma majum, ɗuɗɓe bo feere bo a tawan goɗɗo feere o yiɗi kanko kan kala ko télécharge pat dara whatsapp no nasta nder téléphone mako. Amma ñam holle lawol majum inchallah bana ni en nasta nder vidéo majum gadan gadan, amma video kan nasta nder vidéo majum abonné partage like nasta nder vidéo majum bana ni. An mo ƴami ƴamol to ɓe yerɓanma kuje gal whatsapp, kuje ma nasatama galerie, to video ma nasatama galerie, to photo ma nasatama galerie, to audio bo nasatama nder téléphone. Aɗon ko watta wara nasta nder whatsapp maɗa bani ɓawata nasta nder whatsapp maɗa sai wara mema toɓɓe tati ha dow haɗɗo, ɓawata men toɓɓe tati haɗɗo sai wara dirta a laran paramétre a nasta paramétre, ɓawata nasti paramétre a jippa wara a lara alama chat, nda ɗum ɗo chat haɗɗo bana alama message haɗɗo a nasta ton, ɓawata nasti hatton sai a hosa wara a nasta a laran haɗo waɗi media visibility. Ta tawi ɗum ɗon yifi bana ni ɗo ɗon accuje premier je deuxième ɗo, ta tawi ɗon yifi banni a hosa a huɓɓa, ta huɓɓi banni yowa shikenan kala ko yerɓanma gal whatsapp chat nasta nder téléphone maɗa. Amma bo ta waro sinkanam téléphone maɗa heewi no a watta a efasa kuje noyna sisi labbe ko nandi e majum. Ngam ɗo man ɗo kala ko yerɓanma ha whatsapp pat nasta nder whatsapp maɗa automatically. Nda lawol feere bo am holle bandam, ta wari a nasti haɗɗo a nasti a paramétre, ta nasti paramétre a hosa a jippa ha les a laran haɗo waɗi storage and data, sai a hosa a jippa ha les a wara a lara we are using mobile data. Okay, ɓe wiyo kala ko yerɓanma jag automatically to connexion maɗa maɓɓitini ɗum télécharge nder téléphone maɗa. Amma bana photo ta huɓɓi haɗɗo to audio ɓe yerɓanma gal whatsapp maɗa automatically audio man télécharge to connexion maɗa maɓɓiti tan a tawan audio majum télécharge. Haɗɗo to vidéo ni e maɓɓiti to yerɓanma vidéo ko a laari vidéo majum ko a laarai to connexion maɗa maɓɓitini télécharge automatically document. Kala ko document je yerɓanma jag connexion maɗa maɓɓiti ɗum télécharge ko a laari ko a laarai ɗum télécharge ko ɗum nasta nder téléphone maɗa. Ta huɓɓi je sirri je nani je ha je premier je hollima, ta huɓɓai bo ɗum télécharge mai ɗum ɗo jooɗi nder whatsapp maɗa ɗum yeri maɗa connexion. Na ayi hunde gotel a ƴami am bandam hollima bo kuje ɗiɗi yowa photo mi mari haje to e yerɓañam ko miɗo connecti ko mi connectai ɗum télécharge automatically nder whatsapp am. Amma idde ko majum en abonné ha chaîne amin je Fasaha TV gal Facebook e non gal TikTok abonné useni abonné warane video man j'aime e partage no ɗo feere kamɓe ɓe laara ɓe nafitoro. C'était foti a video je yeeso bisalam siwte jam. Ma way laari video en timmini bandiraɓe, on kofnama hongilanama hayruji ɗuɗɗi, tayjite abonné partage like ɓitane vidéo majum like kanjum woni j'aime, nden bo on partage noɗɗo feere aɓe laara ɓe nafitoro inchallah. E kala mo yiɗi nastugo groupe meɗen je whatsapp chat bana laaroɓe ha Facebook on laara ha les commentaire me tanan on lien majum, bana wonɓe ha TikTok o on laara ha profil am on tawan lien majum ha ton inchallah. E non bana laaroɓe gal YouTube o ha les commentaire on tawan lien majum inchallah. Ɗum no mari nafuda sosai, on nasa gal groupe whatsapp en tokkan yewtugo jewteji feere feere to Allah lamɗo hoddiri yertin. En non ha TikTok on fuɗɗan waɗugo live ɗon kala marɗo haaje pat oɗo laara miɗo laara min non gewtida o tokka siwugo e ngal TikTok en tokkan maɓtugo live o wakkati ɓawo wakkati to Allah lamɗo hoddiri yerti. Bisalam, abonné partage like bisalam.